اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: قال معاذ بن جبل رضي الله عنه: ما عمل آدمي عملا أنجى له من عذاب الله من ذكر الله. وقال عمر: أفضل من ذكر الله باللسان ذكر الله عند أمره ونهيه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen en, yurmina mo. Himo jokki e ngal dambugal ɗo, dambugal fii salminaango e duŋinagol e gunndondirgol e janngugol e du'agol e jantagol innde Allah. E ko honɗum neɗɗo wowlata si tawii himo setaade? Jooni non, o ari haa en hattuno ka gunndagol, o anndini en wonde yimɓe ɗiɗo, si tawii ko ɓe tato wondi, ta yimɓe ɗiɗo suuto, ɓe yaha ɓe gunndoyo, ɓe acca oya kanko tun. Ko non kadi si ko ɓe jama, hara ko ɓe buy, ko ɓe njowo, ko ɓe njeego, wota ɓe yahu kamɓe, ɓe acca ɗon gooto tun. Ko waɗi adday sikkitaare, adday kulol. On tigi jiɓoto, he, ɓe yahi ɓe fof ɓe acci lan ɗo, ɓe tummbondiroyi to, mi anndaa ko honɗum ɓe woni yewtude fii mum. Est-ce que na fii am ɓe woni yewtude ton? Ɗon en yewti fii muɗum. Jooni o naati fii du'a on. Du'agol ko dewal mawngal, mawngal ngal julɗo haani rewirde Allah. Toragol Allah ko faalaa kon, moolo Allah ko huli kon. Allah subhanahu wa ta'ala wi: "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum." Allah alaa haaju e mooɗon si wonaa ko du'otonoɗon kon. O wi: "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." O wi: "Si tawi jiyaaɓe am ɓe lanndike ma fii am, innuɓe am Muhammad, min ko mi ɓattiiɗo, miɗo nooto nodduɗo lan, si o noddii lan. Kamɓe kadi non yo ɓe nooto lan ko mi nodduɓe e mum kon. No gasa si ɓe waɗi ɗum, ɓe feeway." Laaɗo maaki: "Addu'a'u huwa al ibada." O maaki du'a ko ɗum woni dewal. Idan ɗum naa ko fijirte. No jogii noon neediiji. Neediiji, no jeyaa e neediiji mum, suɓugol taho waqtuuji ɓurɗi tentude jaɓegol du'a. No e majji tataɓal jemma sakkitiingal ngal si fuɗɗike. No e majji hakkunde noddinaandu e darnaandu. No e majji ka alansara juma, ɗon e naange mutude. No e majji si on tigi no hoori, takko ka o huntotoo ɗon. No e majji si ndiyan ɗan no saaƴude. No e majji si on tigi ko seteejo. Wano non, wano non, o huulana ɗin. Toro Allah. Jooni non si mo toraade Allah, yo mantu Allah moƴƴi, o jarna Allah taw, o yetta Allah moƴƴi. On tumaati non, o toro ko o faalaa ko. Hara naa taƴugol enɗan, wonaa ka o heɓata bakkaatu. O hombira du'a makko, maa o udditira mo juulugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. No e neediiji ɗin, yo tigi townu juuɗe mum ɗen, fonta ɗe, toro Allah. No e neediiji ɗin, yo on tigi toro Allah hara himo felliti Allah jaɓay. Wonaa torogol Allah no en, he, aɗa yo toro tun, kono min mi hoolaaki Allah jaɓanay lan ɗum koy, ɓay miɗo anndi ko mi jokki kon, Allah kadi no anndi. Naa ɗum. Laaɗo maaki tore Allah haray ɗon felliti jaɓaneede. No e neediiji ɗin, wota on tigi hawju. O wiya, "Mi torike aaden hey, 2000 huunde kaari, 2000 ɗo e ɗo en torino, 2000 ɗo kaari aren torino, ɗum ɗo kadi rowani kaari aren torino ɗum. He, mi ronki. Nelaaɗo maaki, goɗɗo e mon no jaɓane du'a mum fannin, o haaɓaali, o aami, o inni mi du'ike haa mi ronki. Wano non non ɗi neediiji ɗo, on tigi needi norta, non o toro Allahu subhanahu wa ta'ala. O addi ɗo konngol Mu'adh ibn Jabal e konngol Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, anhuma, aw anhum. Mu'adh ibn Jabal wi'i, "Ma amila adamiyun," neɗɗanke gollaali, neɗɗanke, aadamayankeejo, ɓiɗɗo Aadama, gollaali, amalan golle, anja lahu, ɓurɗe waawde dandude mo, ɓurɗe mo dandude, min adhabillahi, e lette Allah ɗen, min dhikrillahi, hewti so jantike innde Allah, hewti jantagol Allah. Neɗɗo gollata golle tanƴinaaɗe ko ɗen ɗon dandata mo lette Allah, hewti jantagol Allah. Mu'az, ɗum ɗo ko konngol Mu'az. Wa qala Umar, Sayyidina Umar o wi kanko, "Afdalu min dhikrillahi bil lisan," ko ɓuri moƴƴude e jantorgol Allah ɗenngal ngal, ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude, dhikrullahi, ko jantagol Allah, inda amrihi, saanga yamiroore makko nden, wa nahyihi, e haɗoore makko nden. Jantagol Allah ko nooneeji ɗiɗi. Ko jantorgol Allah ɗenngal ngal. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wa la quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ɗum ɗo ko jantagol innde Allah ɗenngal ngal. Jantagol Allah, maana anndutugol Allah, si ari haa tawi hino ko Allah haɗi kon. On tigi yeƴƴitike, yaali hay gooto ɗon reena, imma ko wujjugol. Ma kanko tun e debbo on janano, ɓe luttidi. Debbo on inni haytalak, bisimilla, ko an ɗo tongi hoore ma. O anndita ɗon Allah, he, ene de Allah no haɗi ɗum. Allah no wi, "Wala taqrabu zina," tan ɓatto zina. Subhanallah ila. "Inni akhafu Allah rabbal alamin." Ɗo a annditi Allah ka haɗugol, ka Allah haɗi ɗon. Annditugol Allah ka Allah yamiri ɗon, salli noddina subaka. Tawa fewndo ɗon no ɓunni. On tino soomi e cudda hun, sonsori alaa, nguleendi alaa. No fewndo ɗon, machallah. Yani, danki kin, no danki mo moƴƴi. Hade ya juuloya, ka on tigi accu ɗon, haa tuma henti tawa seeɗa, on tigi mo juula ɗo yandi. O anta, ene de ko Allah yamiri, yo on tigi juulu, juuloy ka juulirde. Bugo to suddaare nde, hawto. O yaha, si ko lootooɗo, o looto, si tawi lootagol waɗɗaaki mo, o salligo, o immo, si ko niwre o huɓɓa torso makko, o yaha. Feggo ɗon, o fallo ɗon, haa o yottoya ka juulirde. Ɗo ko honɗum waɗi haa puusi mo énergie, jonni mo énergie yo yahu ka juulirde, ko annditugol Allah ngol. O annditi Allah ka yamiroore Allah. Ko wano non, si ko hoorugol, si ko ittugol zakka, si ko hajjoygol, si ko janngol Alqur'an, ɗum ɗo fof ko anndutugol Allah, ene de Allah no yamiri ɗum. Waɗira ɓay, waɗira fii Allah. Si ari e ko boni kon, anndita he Allah no haɗi ɗum, on tigi acca. Sayyidina Umar wi, ɗum ɗo no ɓuri wayde, "Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar." Hara wonde ko Allah waɗi kon, e ko Allah yamiri kon e nokkeeli goo watta, ko Allah haɗi kon accata. Ɗum o wi jantorgol Allah golle ɗen, ɗum ko waɗugol ko Allah yamiri kon, e accugol ko Allah haɗi kon, ɗum no ɓuri fayda wowlugol ka ɗenngal ɗo. Naam, ɗiɗo ɗi no foti hawtude. Hara ɗenngal lan maaki, "La yazalu lisanuka ratiban min dhikrillahi." Ta ɗenngal ma ngal sertu no loppi tuuta sabu jantagol innde Allah. Yonti jantor innde Allah ɗenngal ngal. Kono si ari kadi ka Allah yamiri ɗon, yo anndu to Allah no yamiri ɗum ɗo o waɗa. Si ari e ko Allah haɗi kon, yo anndu to Allah ɗon wonde Allah no haɗi ɗum ɗo, Allah no reeni mo, no sutii mo, o acca. Haray o woni bravo. Ko ɗum woni ko faanda ɗo. O wi, "Wa min du'aihi, aw wa min du'ai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam," no jeeya e du'aaji Nulaaɗo ɗin, ɗi o du'otono, "kullama asbaha wa amsa," tuma kala o weeti, e tuma kala o niɓɓi. Bimbi wo kiikiiɗe wo, no jeyano ko du'orta kon ɗum ɗo. O inna, "Allahumma bika nusbihu." Allah, ko sabu yurmeende maɗa men weetiri. Ko sabu ma men weetiri. "Wa bika numsi," ko sabu ma kadi men hiirirta. "Wa bika nahya," ko sabu ma men wuuriri. "Wa bika namutu," ko sabu ma kadi men maayirta. Yani ko an weetinta men, ko an hiirinta men, ko an wurnta men, ko an warata men. Nano ma kayno ɗum ɗo, ɗum ɗo ko waccugol Allah, ko mantugol Allah, jonutugol mo teddungal e ɓural. "Wa yaqulu fi sabah," himo maaka kadi fayin ka bimbi, o maaka, "Wa ilayka nushur." Yani, "Allahumma bika nusbihu wa bika numsi wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur." Bimbi. Wa fil masa, kiikiiɗe, o jannga ɗum ɗa ha inna, "Wa ilayka al masir." Yani, "Allahumma bika nusbihu wa bika numsi wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka al masir." Kiikiiɗe on, "Ilayka al masir," bimbi on, "Ilayka nushur." Yani, "Ilayka nushur," ko kama woni saakitagol ngol. Ɗum woni immitoyagol saakitoye ñande darngal. Hawte mo be no doga yaara ɗa, ɓe no yaara ni, ɓe no yaara ni, ɓe no fop moɓondire. "Wa ilayka al masir," ko gooto, ko kama wattinte. Piiji ɗin fof ko fen on ko kama. Ko toon demboyte, ko toon tumbondirte. Kanji ɗiɗi ko ɗi maana gooto. O wi'i ɗo kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɗum ɗo himo du'orayno ni. Wa ruwiya fillama ma'a dhalika, wondude ɗum kadi o ɓeyda e ɗum ɗon, o watta ɗon, "Allahumma ij'alni min a'zami ibadika indaka haddan wa nasiban fi kulli khairin taqsimuhu fi hadha al-yawmi wa fima ba'dahu min nurin tahdi bihi aw rahmatin tanshuruha aw rizqin tabsutuhu aw durrin takshifuhu aw dhanbin taghfiruhu aw shiddatin tadfa'uha aw fitnatin tasrifuha aw mu'afatin tamunnu biha birahmatika innaka ala kulli shay'in qadir." Wonde mo ɓeydano ɗum ɗo, o wattida e ɗum ɗa. O inna, "Allahumma Allah, ij'alni," waɗan, "min a'zami ibadika," ɓurɗo mawnude e jiyaaɓe ma ɓen, "indaka," kama, "haddan," geɓal. Waɗan min, jiyaaɓe ma ɓen fof hara ko min ɓuri mawnude geɓal. Haddan wa nasiban, ko gootum. Hadd ko geɓal, nasib ko geɓal. Waɗan jiyaaɓe ma ɓen fof hara geɓal angal, ko ngal ɓuri mawnude kama. Honɗum hara? Fi kulli khairin, kala moƴƴere. Taqsimu, hunde sendata, nde sendata fi hadha al-yawmi, e ngal ñallal ɗo. Wa fi ma ba'dahu, e ko woni kadi yeeso ngal ñallal ɗo, kala moƴƴere nde senduɗa, waɗu hara geɓal angal no ɓuri mawnude geɓal jiyaaɓe ma ɓen fop. Min nurin, woni ko annora, tahdi bihi, mo fewnirta, hara ko ɗum senduɗa, yo geɓal annora angal yo ɓuru. Aw rahmatin tanshuruha, ma ko yurmede nde wonɗa e sakutude hakkunde jiyaaɓe ma ɓen, yo geɓal an ka yurmede ɗon yo ɓuru. Aw rizqin tabsutuhu, ma hara ko arsike mo wonɗa e fontude e hoore jiyaaɓe ma ɓen sendana ɓe, yo arsike an on ɓuru. Aw durrin takshifuhu, ma hara ko lorra mo wonɗa ittude, yo taw hara lorra mo ittanɗami on no ɓuri. Aw dhanbin taghfiruhu, ma hara ko bakkatu mo wonɗa yaafade, yo taw hara bakkatu am mo yaafiɗa on no ɓuri ko yaafiɗa luttuɓe ɓen kon. Aw shiddatin tadfa'uha, ma hara ko sattede nde wonɗa e duñude pottina, yo taw hara sattede ande duñuɗa pottinɗa nden no ɓuri mawnude. Aw fitnatin tasrifuha, ma hara ko fitna mo wonɗa e firlutude, ittude pottina naɓa to sarafa, ko ittugol pottina bugo to, yo taw hara fitna mo ittanɗami buganiɗami on, no ɓuri mawnude e ko buganɗa jiyaaɓe ma ɓen kon fof. Aw mu'afatin tamunnu biha, maa hara ko jam, ko kisal, ko okkuɗaa. Mu'afat, ko ndikkugol, ko hisugol, ko heɓugol jam heɓa ɓuttu. Hara yo taw haray ko mi heɓi ɗon kon e ɓuttu, e yaafaafuye, e hisugol, yo taw hara kon ko moƴƴotoɗaa e tagore ma ɗen, ko tawa ko moƴƴiɗaa yan kon no ɓuri. Bi rahmatika, sabu yurmeende ma. Innaka, no an Allah, ala kulli shay'in, kala huunde, qadirun, ko a wawɗo. Hay huunde ko ronkuɗaa alaa. Ɗo kadi si Allah jaɓi o du'a ɗo, haray on tigi marsini goy. Wa min du'aihi alayhi salam, no jeyaa e du'aaji makko ɗin kanko Nelaaɗo, yo kisi e wonu e makko, inda nawmi, saanga o ɗo ɗaanoto, annahu kana yada'u yadahu al-yumna tahta khaddihi al-aymani. Kanko Nelaaɗo so ari no waalagol, o wallinayno junngo makko ñaamo ngon ka ley waɓɓugo makko ñaamo ni. Hino junngo ñaamo, o waɗa ka ley waɓɓugo ñaamo. Wal yusra, junngo makko nano ngon, ala fakhidhihi al aysar, o agga ɗum ka hoore busal makko nanal ni. Nano ngon wona ka hoore busal, ñaamo ngon wona ka ley waɓɓugo. O waalora ni. On tumaati, thumma yaqulu, o maaka ɗon non, Allahumma, Allah, bismika, ko innde ma, wada'tu jambi, mi walliniri ngal beccal an. Ko e innde ma mi walliniri ngal beccal an. Yani ko sabu ma, ko e jantoore ma, ko e ɓural ma waɗi si ngal beccal an ɗo waali. Wa bismika arfa'uhu, ko e innde ma kadi mi ɓanti, mi ittiroyta, mi imminiroyta ngal beccal an, mi towna ngal. Yani ko sabu ma mi waalori, ko sabu ma kadi mi immorta. Allahumma Allah, in amsakta nafsi, si an jogike wonki an kin, ka mi waali ɗo, si tawi a nangi wonki kin, ki oori, ki yahi kama tun, a wi an non a hootata. No woodi waalotooɓe waalora ni, tawa ɓe finoyta. Ko si neeɓi, neeɓi, ɓe ha, kaari neeɓi dey, o udditaani ngal baafal makko. Kono no ɗum woniri? Ɓe bonna baafal ngal, ɓe tawa maayino. Ɓe ɗo amsaka nafs. Wa huwa alladhi yatawaffa al-anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha wa yursilu al-ukhra. Wonde goɗɗi goo o nangata o jogoo ton. Goɗɗi goo inna hoote taw, hewtaali. Si tawi a nangoyki wonki a joggike ki ton, faghfir laha, yaafo wonki ki. Wa in arsaltaha, si a nuldiki kadi a immintiniki ki artu, fahfadha, hiwki, reenaaki, bima tahfadhu bihi salihina, ko reenirta kon moƴƴuɓe ɓen, min ibadika, e modde jiyaaɓe ma ɓen. Ɓe jiyaaɓe ma moƴƴuɓe, ko hiwirtaaɓe kon, hiwir ɗum ki wonki an, si tawi a artiriki, a wi yo ki arta o, lajal ngal hewtaali. Allahumma Allah, inni no min aslamtu nafsi ilayka, mi jebbili wonki an kin e ma. Jebbilgo yani mi watti wonki kin e koddori e ma. Ɗum woni, yani, aslama, wa islam, ko jebbilagol, ko jaɓugol woni fow ko e juuɗe ma woni. Wa alja'tu dhahri ilayka, mi ɓahi keeci an ɗin e ma, bi maana doole an ɗen fow ko e ma baki. Luju alja'a, luju ko refusagol, ko yawgol fatto. Mi fattori, o yiɗo keeci an, bi maana hakkunde neɗɗo holli ko o fuu. Mi fow an, mi refusike kama, mi fattoyke kama, mi suuɗoyke kama. Wa fawwadtu amri ilayka. Mi boyli fiyaake an on fof faade e ma. Boylugol, tukulorɓe wi'ata toon enen, ko wattutugol fuu fiyaake an on foppu mi watti e ma. Mi jonnitima fii fiyaake an on fuu, min mi gaynata e huunde. Mi wata dandugol hoore am, mi wata okkorde hoore am. Wa wajjahtu wajhi ilayka, mi fewtini yeeso an ngon e ma. Sabu honɗum? Rahabatan, ka hulgol ma, rahabatan minka, ka hulgol ma, ka ɗenƴagol ma. Wa raghbatan ilayka, e yiɗugol yiɗugol ma. Yiɗugol ko woni ka ma kon, rerɗugol ko woni ka ma kon. Allah ko ya hulu mo, ko ya yiɗu mo. Hula lette makko ɗen, yiɗa yurmede makko nden, e joddi makko ndin. La manja, daɗirgal ala, wala malja, fattorgal ala, suuɗorgal ala, min ka immorde e ma, illa ilayka, sina kadi kama. Daɗugol Allah, ko sa yahi ka Allah. Suuɗagol Allah, ko sika ka Allah yaɗa. Astaghfiruka, miɗo insino ka ma, ɗo toro ma yaafuye. Wa atubu ilayka, miɗo rutto ka ma. Amantu bi kitabika alladhi anzalta. Mi gomɗini nde deftere ma nde cippinɗa ɗum ko nde Alqur'anare. Wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Mi gomɗini kadi mi hoolike o nulaaɗo maɗa mo nelɗa. Faghfir li, yaafolan, yaafano lan ma qaddamtu ko mi ardinno kon e bakkatuji, wa ma akhartu e ko mi sakkintinni mi nenni kon e bakkatuji. Wa ma asrartu e ko mi suuɗi kon e bakkatuji, tawi goɗɗo annda mi molti mi waɗi. Wa ma a'lantu e ko mi feññini kon kadi e bakkatuji boneji ɗi mi feññini ɗin, hara yimɓe no andi. Anta ilahi, ko an woni reweteɗo an on dey. La ilaha illa anta, reweteɗo ala e hoore gonga si wona an tun. Rabbi, jeyɗo lan. Qini, dandan, adhabaka, lette ma ɗen, yawma tab'athu ibadaka, nyande imminɗa jiyaɓe ma ɓen. Nyande immintinnoyɗa jiyaɓe ma ɓen. Nden nyande dandan lette ma ɗen. Wallahi mo dandama lette nden nyande haray o daɗi. Kono mo heɓi lette nden nyande haray o marsinali. Oɗo du'a kadi no moƴƴi, Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, so ari no waalagol, ko ɗum ɗo janngayno, no argol to ina, "Yo, hande no ronki, no iɗi Madina, he, embouteillage, way he, mani poti, andi honto suddare nde woni, honto dara on?" Wiya, "Ɗanin on télé on." Feƴa wala, khor, khar, khor, khar. No woodi julɓe waalotoɓe, ɓe jantata ko inde Allah hay gattu wahidu. Ɓe immoyo kadi, ɓe immora wano mbewa immorta non, hay fus. Wona subhanallah, wona alhamdulillah, wona Allahu akbar. La ilaha illallah. Allah ɗanninima. Wonki ma ki yahi dow ga. O nangali ki ton, o jogi. O artiriki. A fini. Jam. Hay yetta Allah. Yetto Allah. Ɗum waɗi Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam no maaki si neɗɗo maƴi jemma, iza taqarra min al-layl. O maƴi jemma. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Allahumma ighfir li dhanbi. Ghafara Allahu lahu. Ti maƴa jemma, iskera, kullu ngatilan, ko son soli. On tigi ne, "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah akbar." O wiya ɗum haa o manti Allah ɗum ɗo fof, o inna, "Allahumma ighfir li," Allah yaafo lan. Andi no jeya e ko ɓuri, ko haani ɓurde maapingol neɗɗo, aaninamo, fii yo Allah yaafo mo bakkatuuji makko ɗi. Yimɓe moƴƴi ɓe artinooɓe, ko ɗum ɗon ɓurno ko ɓe tortono yo Allah yaafo ɓe kon, no ɓuri ko ɓe torto yo Allah okkor ɓe. Enen wal aksu bil aks. Enen ko tortoɗen yo Allah okkor en kon, ma yo Allah dandu en fitinaaji aduna, no ɓuri ko tortoɗen Allah yo Allah yaafo en. Idan ɗum ɗo ko huunde moƴƴunde. Wa mimma ruwiya fi du'ai inda al khuruji min al manzil. No jeyaa ko filla du'a, ko du'ete kon saanga on tigi yaltata ka galle, saanga yaltugol ka galle, on tigi inna ɗum ɗo. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Sa fokkiti, yalti a fokkiti, ko Madina yarata, ko Anvil, ko Koza, ko Diberica, ko Koya, ko ka ngesa, ko ka na'i, ko honto fokkutoɗa, almi o yalta ka galle ma. Inna ɗum ɗo Allah, miɗo mooli ma, tori ma ya dandan, miɗo fatto ma an, nde mi majjata, ma mi majjina. An adilla, nde mi majjata min. Aw udalla, ma mi majjine. Min tigi mi wona sabu majjugol ngol, ma woɓɓe wona sabu haa mi majja laawol ngol. Majjugol ko accutugol laawol peewal ngal, jokka laawol ɓoylingol. Mi moolike ma dandan mo. Aw azilla, ma mi morto min tigi. Aw uzalla, ma mi mortine. Goɗɗo waɗa haa mi morto. Aw adlima, ma mi tooña. Mi moolike ma Allah dandan mi tooñugol. Aw uzlama, ma mi tooñe. Allah dandan tooñugol goɗɗo, Allah dandan kadi goɗɗo tooñugol lam. Aw ajhala, ma mi majja. Al jahlu ɗo ko yani fi'lu safaha. Ko gollugol golle njofoojo. Aw yujhala alayya, ma majje e hoore am, goɗɗo waɗan mi golle njofoojo, golle majjuɗo, golle bulaw. Ɗum ɗo fow, miɗo torima ya dandan. Wa ruwiya, no filla kadi, fi duburi kulli salatin, battane kala julde, kala julde farilla, no filla wonde yon tigi waɗ ɗum ɗo, honɗum? An yusabbiha Allaha 33. Yo subbinano Allah, o wiya subhanallah e laabi 33. Wa yukabbira Allaha, o mawnina Allah, o inna Allahu akbar, Allahu akbar, 33, 33. Wa yahmada Allaha, o yetta Allah, o inna alhamdulillah, alhamdulillah, 33, 33. 33, laabi tati, woni 99. Wa yakhtima al-mi'ata, o timminira 100 nden, bi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. O timminira ɗum ɗo 100. La ilaha illa Allah, reweteɗo ala e gonga so wona Allahu on, wahdahu, kanko tun, la sharika lahu, kafidiɗo ala namo, lahul mulku, laamu ngun kanko jeyi, wa lahul hamdu, yettorne ko kanko jeyi, wa huwa, kanko, ala kulli shay'in, kala hunde qadirun, ko wawɗo. Ɗum ɗo woni baqiyatu salihat. Si mo faala kum be o wowla kum haa kum gasa so feƴƴana kuma. No sella kadi ka waɗa ɗi tati non wi'a go'o. Waɗa ɗi tati non kadi wi'a ɗiɗi. Inna subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ɗum wona wallina hondu. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah. Kala mo attoɗa, nokku gon hadis no ari, lorratama kala mo fuɗɗorɗa. Si a faala ƴetta, sa wi subhanallah yo, jokka ɗon ha timmina 33. Ƴetta kadi alhamdulillah 30, Allahu akbar 30. Timminira 100 ne, ɗum ɗo. Ɗum ɗo ɗen andi, ɓural mum ngal no mawni. Yimɓe miskinɓe wonnooɓe ka leydi yimɓe juulirde nde, weernooɓe ka juulirde, ka ley tiba juulirde, ɓen ahlu suffa. Woni ko sahabaaɓe arɓe, tawi ɓe maraaɓe e nguure, woɓɓe ɓe nguure mum no acci ɗum Makka, woɓɓe jombaali taho. Ɓe ari tawi hay ka weere alaa Madina, hoɓɓen ɗuuɗi. Fayda, weerooɓe ɓuri weernooɓe ɓen. Kamɓe ɓe woni ɗon. Haaju maɓɓe ko janngugol e yahugol jihaadi e kala ko tawata julɓe no hatonjine muɗum, service ɓe waɗa. Ñande goo, ɓe ndaari noon ko wano Usmaan ibnu Affaan en woni e waɗde e moƴƴiriiji. Si tawi jooni ɓe yi'i julɗo no lette nokku goo, o wi ko o jiyaaɗo, ɓe yaha ɓe sooda mo, ɓe adda ɓe no mi rinɗiniima. Si wi pen jooni a waara jonde juuɗe en hatonjine wagol huunde kaari, ɓe yaltina buuɗi bus, ɓe jonna. He? Ñande goo ɓe ari ɓe tawi Nelaaɗo, ɓe inni, "He, Nelaaɗo, ndu muraadu maapinii men." O wi, "Ko honɗum?" O inni, "Dhahaba ahlu dusuri bil ujur." Nokku goo o wi, "Bid darajatil ula. Yusalluna kama nusalli, wa yasumuna kama nasumu, wa yatafaddaluna bi fuduli amwalihim." Riwaya goo wi, "Wa yatasaddaquna wa la natasaddaq, wa yu'tiquna wa la nu'tiq." Kadi ɓe Nelaaɗo, men aani. Ko honɗum waɗi? Ɓe joomiraaɓe jawle, patron ɓe naɓi baraaji ɗin fuu. Nokku goo inni, ɓe ƴetti place ji toowuɗi ɗin fop, VIP on fof ɓe ƴetti. Kon fi on. O wi, ɓe juulay no men juulirta non. Ɓe hooray no men hoorirta non. Men fof ka juulirde men wona e saffol aranol, haa ɓe ɓiƴa men ɗon kadi. Hiɓe okkitira non jawle maɓɓe luttuɗe e hoore dépense ɓeynguure nden. Ɓe okkitira. Nokku o wi, ɓe waɗay sadaka, menen men alaa ko men waɗa sadaka. Ɓe rinɗina, ɓe sooday jiyaaɓe, ɓe rinɗina ɓe fi Allah. Menen min alaa ko min waɗira ɗum. Nelaaɗo, maapini men. Laaɗo maaki, on accata mi wolna on ɗo goɗɗum. Si on waɗi ɗum, attinooɓe woni yeeso mon ɓen, on hewto ɓe. Ɓe feƴƴiti ɗon ɓen, ɓe hewtaako on. Sina hara ko wowluɗo sifa ko wowluɗon kon, waɗɗo sifa ko waɗɗon kon. Ɓe ni, "Ene laaɗo, wallu men. Haray menen kadi meɗen faala heɓude huunde hara ko spécial fi amen." O maaki, "Awa, kala ka gayni ɗon waktu farilla, wi'e subhanallah laabi 33, alhamdulillah 30, Allahu akbar 30, timminon 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahu kulli shay'in." Haray lanni. Ɓe inni, "Alhamdulillah," ɓe welti. Ɓe jokki ɗum, ɓe jokki ɗum. Tum, patron ɓe kadi nani ɗum. Kamɓe kadi ɓe, "Ɗum no metti wowlude. Ittugol mbuuɗi no satti, ɓuri wiigol jantagol innde Allah." Ko wonki yiɗi mbuuɗi kon. E wiigol tun ko wiigol subhanallah, waggo baaqiyatu salihati ɗum yiyande ɗum, waggo ittugol ɗo million 200. E jooɗagol ɗo baaqiyatu salihati, en anndi ɗum ɗon fotata ka. Ɓe waɗi ɗum. Ɓe inni, miskin ɓe inni, "La ilaha illallah." E ɓe ɗon kadi ɓe rewtani laaɗo. Ɓe nelaaɗo, "Sami'a ikhwanuna," bi maana gulu fagalu. Musidɓe amen ɓe joomiraaɓe jawɗe bato, ɓe nani ko men wolɗo ka, ɗum kadi ɓe wowli, ɗo kadi ɓe tawti men. Ɗan ma kazalika fadlullah yuti man yasha. Ɗum ɗo ko ɓural ngal Allah okkata mo faala o. Ɗen ɗum jawle kon, alaa ko mi waawi. Heƴe, on fof ɗon heƴa ɗon. Allahul musta'an. Idan, ɗum ɗo ko huunde moƴƴude. Kono ndaaro, ndaare seede, Allah no waɗa goɗɗo kataaɗo. Hara na anngal heɓugol jawdi. Homo woni kataaɗo? Tigi tigi. Na yaaɗo Madina ronki marsirde, yalti Madina, inni jooni, "Awa, meɗen ka balli e ga jooni Madina toon, min acciti yaagol toon." Ga, ustade, min wayri on yiide toon de. Jooni min tawa min wonu ga nani, na ko yoɓugol paasi tun. Na ɗum tun woni katagol. Kategol tigi, tigi, tigi. Ko moƴƴere ka baraaji heɓoto ta no weeɓi, hara a sonjaaki. Ronka waɗde. Ɗi baraaji heɓotooɗi ɗo e o baaqiyatu saalihaati. Wattane yila. Si salminaama, ɓe yiyoton no yalta ɓen hara ɓe waɗaali ɗum. E jooɗotooɓe waɗa ɗum haa timma. Limo ndaaron pourcentage on ko jelu woni hakkunde mum. Tawa no ɓurti. Jooɗotooɓe inna waɗay ɓen, waɗa no hara no beru tun wota nane. Hawto yaha. E jooɗotooɗo waɗira doyi, doyi haa annda pellet timmi. Tawa si a darni mo ɗa inni ene. Baaqiyatu salati ma on timmi. O inni wondi. Tawa mo wawde billahi. Baaqiyatu salihati on timmi tis. Ɓurɓe nde ɓe satano en hi, ko on wayi, "Ah, wallahi mi waɗi kono mi annda si tawi timmi walla si timmaali." La, ko ɗum, o ɗo woni kataaɗo. Ko tawata? Ɗa ko metti fi. Ko goonga wonde neɗɗo no heɓa haaju, haajuji laawotooɗi. Tawa so wi o waɗa ɗum baaqiyatu salihat, no gasa haaju on bona. Gasi yo dogu, o waɗa baaqiyatu salihat ka laawol. Kono an ñande wo ñande, kala ka wi, "Assalamu aleykum," ɗo e almami salminta, aɗa jogii paɗe maɗen ka dambugal. A sikkay ko e hoore ƴulɓere yiite, on tigi jooɗino no tayyaade. "Salamu aleykum," a sikkay reso bugi on tigi. Pew! Ta o fewoyno darnde. Tawa sowno o sowno. Ko ɗum ko kategol non, wallahi. Kategol. Si nanama sa jooɗi kan waɗi baaqiyatu salihati haa a gayni. A immoto ɗo a hewto ka dambugal tawa 1000 dollars futti ka jiifa ma. Ha? Immotonooɓe yalta ɓen ɗo ara ko patron ɓen, kono ɗimmooɓe amen fof, ɗo men waɗano baaqiyatu salihati a timma tis. Si ɓen immo. Wallahi, baaqiyatu salihati no ɓuri hay million dollar. Tayyib. O wi, "Wa indal khala'i," ka weddagol, ka weddetee ɗon. Khala, ko ka tawata ko on tigi tun yahata. Ɗum woni ka hurgo, ka kabine. No wi'e al khala, eh? No wi'e hushush. No wi'e marahid, no wi'e dawratul miyah. Ɗum ɗo fof no wowle. Yani, ka neɗɗo yahata hunta haaju mum. Ɗon woni ko haaju toso, ko woni ko haaju njano. Ɗon kadi du'a, no woodi du'eteeɗo. Kanko mo addi ɗo du'a goɗɗo goo. Kono no woodi raɓɓuɗo ɗo, ɓurɗo sellude o ɗo. O wi taqulu, wi'a ɗon, si a foti naatugol ɗon, inna alhamdulillahi alladhi razaqani ladhatahu. Ma si on tigi gayni. O wi alhamdulillahi alladhi razaqani ladhatahu. Yettore nden wodani Allah. On arsukuɗo lan dakamme o ñaametemo mi ñaami. Wa akhraja anni mashaqqatahu, o yaltini e an sattende makko, ñooge on o ittanimi ɗum fes. Wa abqa fi jismi quwwatahu, o heddini ka ɓandu an doole o ñaamete, puisque vitamine on luttay ka ɓandu. Ñooge ɗen yaha. O waɗɗo ɗum ɗo, yettore wodani o. Naam, no sella ka wi'a ghufranaka. Si a yalti ka hurgo, innu ghufranaka. Si on tino naatude, o inni a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. Ɗiɗo no ɓowri, no selli ken, na ko satti. Naatugol, a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. Sa yalti, ghufranaka. Kono he, so ndaari julɓe waɗa ɓe ɗum ɓen. On tawa ɓe yona hay 10% par rapport ɓe ala e wadde ɓe. Ko welsindaare. Na salaare, kono ko angal wagol haqqille mum e mum. O wi, "Wa ta'awwadhu min kulli shay'in takhafuhu." Mooloɗa Allah kala hunde ko hulɗa. Hunde wonɗa e hulde, wano ko wiɗen kon, wiya, "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith." Wa indama tahillu bi mawdi'in, saanga cippiɗa e nokkure, halla, ko cippagol ɗon weera. Sa weeri e nokkure, aw tajlisu bi makanin, ma joɗoɗa e nokkure, aw tanamu fi, ma falɗa ɗanagol ɗon, taqulu, wi'a, "A'udhu bi kalimati llahi tammati." Mi moolori konnguɗi Allah timmuɗi ɗin, min sharri ma khalaqa, e bone ko o tagi kon, bone ko o tagi. Moolora Allah konnguɗi makko timmuɗi ɗin, bone ko o tagi kon. Ɓay boneji ɗin fof honto iwranta neɗɗo, ko e ko Allah tagi kon. Ko imma ko ka jinnaji, ma ka ka yimɓe, ma ka ka kulle. Wa min at-ta'awudhi, no jeya e moolagol ngol, ko moolorte ko an taqula wi'a, "A'udhu bi wajhi llahi al-karim." Mi moolori yeeso Allah teddungo ngon, wa bi kalimati llahi tammati, mi moolori konnguɗi Allah timmuɗi ɗin, allati ɗin la yujawizuhunna, yawtataɗi, feƴƴitata ko ɗi, barrun ɗigguɗo moƴƴuɗo, wala fajirun wona bonɗo. Gooto wawata feƴƴitaade ɗi konnguɗi Allah timmuɗi waɗoya goɗɗum ngo. Wa bi asma'i llahi al-husna, mi moolori Allah kadi inɗe makko moƴƴuɗe ɗen kulli haa ɗe fop majje. Ma alimtu minha, ko mi andi ko ngeɗen inɗe makko, wa ma lam a'lam, e ko mi anda kon. Mi moolori ɗum ɗo min sharri, e bone ma khalaqa, ko Allahu tagi, wa dhara'a, o aawi, wa bara'a, o moƴƴini. Khalaqa, dhara'a, bara'a, ɗiɗo fof ko maana gooto, fof ko waɗugol, ko woodingol, ko formugol. Ko Allah tagi kon, mi moolori ɗum ɗo. Mi moolori yeeso Allah ngon, teddungo ngon. Mi moolori konnguɗi Allah timmuɗi ɗin. Ɗi konnguɗi Allah timmuɗi, wona moƴƴo, wona bonɗo, wata yawtugol ɗi feƴƴi taw ɗi waɗa goɗɗum. Mi moolori Allah kadi inɗe makko moƴƴe ɗen, ɗe fof majje. Ɗe mi andi, ɗe mi anda. Mi moolori mo yo danda bone ko tagi ko. Alhamdulillah. Kalimatu jami'at, konnguɗi moftuɗi. Wa min sharri ma yakhruju, afwan, wa min sharri ma yanzilu min as-sama'i, miɗo moolori Allah kadi ko cippoto kon ka asama dow. Wa min sharri ma ya'ruju fiha, e bone ko ƴawata yara ka asama dow. Wa min sharri ma dhara'a fil ardi, e bone ko Allah tagi aawi ka leydi, kon sakiti ka leydi. Wa min sharri ma yakhruju minha, miɗo moolori Allah ɗiɗo kadi e bone kala ko yaltata ka nder leydi. Wa min fitnati leyli wan nahar, miɗo mooli Allah fitna jemma e ñalorma. Wa min tawariqi leyli wan nahar, miɗo mooli Allah kadi joliroji jemma e joliroji ñalorma. Konkoji konkira jemma e konkiroji ñalorma. Tariq koko yantata, yantoji jemma e yantoji ñalorma. Illa tariqan, sina jolowo, yatruqu, himo jolira bi khayri, moƴƴere. Ya Rahmanu, ko an yo Allah heewɗo yurmede. Kala ko yantata, woni ko jemma ko ñalorma, Allah danda. Sina hara koko ardata e moƴƴere. Wa yuqalu fi dhalika aidan, no wi'e ɗon kadi fayin ɓeydite e hoore ɗum ɗo, wa min sharri kulli dabbatin, miɗo moolo Allah kadi ɗi lintaɗi, mooloro Allah ɗi lintaɗi ga e bone kala ruɓowel, kala memminotongel, kala ñentotongel, kala ndiɓɓowel, dabba, koko sottata iwa e nokkure yaha e nokkure. Ko ɗum en fof ko en daabeji. Ko en daabeji koy. Kono ko daabeji ɓiɓɓe Adama. Dabba yadibbu ma yadubbu dabiban. Jiwo on wino, oya kam, mawɗo on wino jiwo on, o wi, "Za'amatni shaykhan wa lastu bi shaykhin, innama shaykhu man yadubbu dabiba." O wi'i, jiwo on inni wo ko mi mawɗo. Poro, min na mi mawɗo. Mawɗo ko ñuɓayɗo. Ñuɓayɗo ñuɓugol. Ah, a qirritaki tun kono ko a mawɗo. Ɓay so woni wawɗo, woni mawɗo, neɓata ra woni mayɗo. Idan, Allah mi molike ma kala ko memminoto, ko sottata. Yimɓe ɓen ko e daabeji ɗin jeeya, jinnaji ɗin men, kulloy kon e kulle ɗen fuu, e malayika fuu. Rabbi jeyɗo an non, akhidun ko nangowo bi nasiyatiha, timeloji ɗum. Kala memminotongel, ngel tawata Allah no jogi ɗo hoore maggel ɗon ɗo, kañum woni e ɗowde ngel. Miɗo tori Allah yo Allah dandam bone maggel. Inna rabbi, tabiti wonde jeyɗo am, ala siratin, no e laawol, mustaqimin, foccingol. Oɗo du'a kadi. Wa yustahabbu, no yiɗa, liman dakhala manzilahu, mo naati ka galle mum, an yaqula, nde o wiyata, ɓay so naati ka galle, o inna, "Ma sha Allah, la quwwata illa billah." Ma sha Allah, o inna, si Allah muuyi. Ko Allah muuyi wo, la quwwata, doole ala, illa billahi, so wona Allah. Wa yukrahu al-amalu, o gayni fi du'aji ɗin ɗo, o wi, "Wa yukrahu al-amalu fil masajidi min khiyatatin wa nahwiha." No aña gollugol ka nder juulirde, ka nder juulirɗe, gollugol ton wano ñoongo, ño'ugol ton, e ko nandi e mum. Si ko ño'irgol junngo ni, ara ko meselal junngo. Ɗum kadi no aña. O, woye, si tawi watta hito, sonkata, tampinta goɗɗo, a jooɗi keɗa, iya ño'ude. Na ella. Kono addugol machine ji ga waɗa gar, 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 e piiji sifa ɗum, o wi ɗum no aña. O wi, "Wala yaghsilu yadayhi fihi, wala ya'kulu fihi illa mithla shay'i al-khafifi kas-sawiqi wa nahwihi." O wi juulirde nden, ma juulirde ɗen, wota o sooɗo nder ton. Sina hara no waɗa ka sooɗe spécial. Wota o ñaamu ton. Si wona, o wi hara ko huunde foygitiinde. O wi, kas-sawiqi. Wano, cobbal. A piihoy, ƴakkete koye ni, biscuit, e ko wayi tawon, wona hawe ko nandi e mum. Ɗum ɗo, o woli ɗum kono no haani dartede. No tabiti wonde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe nafiki e juulirde, sahabaɓe nafiki e juulirde, ɓe ahlu sufa ka juulirde ɓe ñamayno. No sella ñamugo e juulirde. Kono, yo on tigi reeno noon teddungal juulirde nden e laaɓal juulirde nden. Wota o hibbu toon nebbe ɗuman no tampina juulooɓe ɓen, tawa yimɓe en aray no jogii conci laaɓuɗi, ɓe tawa mo hibbi toon piiji, ɓe tuunna conci maɓɓe ɗi. Haani ɗum ɗon haray, miri juulde nden haray iwi, teddungal juulde nden haray iwi, laaɓal juulde nden haray iwi, ɗum ɗon ko reenetee ɗum. Kono so tawi no waɗa sufraaji, no waɗa ko weƴƴita, ka tawata ñaamete ɗon haa gayne, ñobbe naɓe yaasi, hara, yani, tapi juulde nden heddo no laaɓi, no na ella, ndaare on Makka e Madina. Huntagol ngol, waɗa ko nder toon huntete. Hara no weƴƴina sufraaji, sufraaji. Kono noon ara juulde no teddina, no hormora. Si tawi wiyaama ka juulde ñaamataake, awa e suumaye, no yamira ko ya hunto, taƴu taho, ko ya taƴu si juula. E woɓɓe hara hakkunde juulde nden e suudu mum no woɗɗondi. Sa wi a taƴay ka suudu, a yaha tawa ka juulde ɓe juuli. Awa no gasa tawi yette bari jom fuɗɗike taƴugol ɗon. Ɗo yo gayno tokkoyde, ɗo yo tokkoy ɗon tawa ɓe gayni juulugol. Idan no dagi ñaamugol ka juulde, ko woni ko on tigi reenu laaɓal juulde nden. O wi, "Wala yaqussu fihi sharibahu," wota o mekku ka juulirde sunsungoji makko ɗin. "Wala yuqallimu fihi adfarahu," wota o pennitu peɗaali makko ɗin ka nder juulirde. Ɗum ɗo fof ko si o hibbay ɗum. Si tawi ko e mouchoir ma e miran hun, ella ala. Ko taw o taƴi tun, o liɓira ɗon ni. Bi maana ko wota o tuuɗi juulirde nden, ko ɗum o faala wiide. O wi, "Wa in qassa aw qallama akhadhahu fi thawbihi." Si o mekkile sunsungoji makko ɗi, ma o peniti peɗali makko ɗi, yo ƴettu ɗum waɗa ka conci makko, o yaltida e mum. "Wala yaqtulu fihi qumlatan wala barghuthan." Wota o waru ka juulirde tenɗi ma karanji. Ko noon kadi wala barghuthan, qumla, ko no fira tenɗi, no fira karan. Barghus ko sonsoli. Wo tawnti wartu, mana tawnti warton kulloy, markoy ƴiiƴan, yani ñaamo koye neɗɗo, waɗi ƴiiƴan, o tourna juuri nden, juuri nden fof wona ɗuma paape, paape ƴiiƴan. Ko ɗum o faala wiide ɗo. "Wa urkhisa fi mabiti al-ghuraba'i fi masajidi al-badiya." O wi newnanama waalugol hoɓɓe ɓen, tuŋarankoɓe ɓen, ka juulirɗe fulasooji. Fi masajidi al-badiya, masajidi juulirɗe al-badiya, ka fulasooji, ka koɗoloy, ka misideji harana ka ca'e. O addi ɗo ko ghuraba, hara ko tuŋarankoɓe, ko hoɓɓe. Tayib. Ay, si tawi noon ko yaltuɓe khuruj, jamaat tabligh, no dagi ka on, no dagi ka waɗe ka juulirde. Ko woni, wano jamaat tabligh, no ɓe on tawa kamɓe ko beetum on ti waala ka juulirde, ɗum ɗon mi anndana ɗum asl. Si a yahi noon ko a koɗo, a heɓaali ka weera, yaw ka juulirde, ko suudu Allah. Hein? Yaw ka fundugu Rahman, ka hôtel Allah, waala ɗon. Kono si tawi a mari ka waala, woɓɓe noon ma bisimilla, aray wonon ɗo ka cuuɗi, alaa ko yaha wiya a waalay ka juulirde. Ko beetum ka juulirde. Ɗum alaa mustanad. Ko mi anndi kon alaa dalil. Anndita ɗo, ko addi ɗo wonde, hoɓɓe ɓen ko yo ɓe waaloy ka juulirɗe, ko min yahata ɗo, ɓe yahi haa Cameroun. Min hewti Garwa, min e ɗimo janngo Cheikh Ibrahima Ba, hafidahullahu wa ra'ahu. Min hewti Garwa, tawi ko min jogii ko 300 francs CFA, 300 francs CFA. Tawi mbuuɗi ko min marno ko fof ɓe ñaami e nder laawi ɗon Nigeria. Min ko honno min watta? Min hewti on 300, min yahi ɗon, min yi restaurant. Tawi noon balɗe ɗiɗi min ñaamaali. Min yiɗo restaurant, min ni ma hen ndaare ko honɗum. Min tawi ko 300 woni plat on. Min waɗi ɗon plat, min hawti, min ɗo min ñaami. Min gayni noon jooni, min annda hay gooto. Min alaa hay mbuuɗu. Min ni anndi ko watte. Ɗaɓɓiten suudu Allah. Ma hen weeren ka cuuɗi Allah. Min lanndi ɗon on to mosquée woni ɗon, ɓe tindini men ɗon, taraw son yaari ɗo ni, on waɗi ni, on yahi juulirde ɗon, min ni mahi. Min yahi ka juulirde, min cawlo e amen. Tawi fana siwa heewi, tene wona 11 heures. Fana heewi, noddina yimɓe ngari juula. Yimɓe woti ko takku marché. Alansara kadi, min woni ɗon, Alansara heewi. Ɗon kadi noddina yimɓe ari juula, yimɓe yehi. Min heɓaali solution. Futuro heewi. Noddina, jama ari juula, saaka. Ɗo hewti nokku go, nde juulirde nde ko soketeende. Mbeɗen jooɗi, meɗen yewta hakkunde futuro e geeƴe, honno men watta? Ko men yewta ɗon, goɗɗo no jooɗi, tawi ko Pulaar yo, anndi ɗon ko région Fulɓe. Ko Pulaar yo, kono na Pulaar ngal o anndi ko. Emo hoccude konngudi ko, kono konngudi ko alaa hoccude. O ari takko amen, o wi on sannaama, eyi, on jaɓɓaama. O yewti. Eyi, to dillo toon ne. Min meɗen dilla to haa leyɗe Arab, Sudan to meɗen ƴama ganndal. E to ummi ɗon ne? Min ummi to haa Sénégal. Haa Sénégal. O wi on dañi to weeruɗon? Min alaa. Mi suwa. Hi, mi dañaani. Jooni en yahay galle am. E, konngol no weli. Almuhim, ko qissa juutuɗo. Ɗo holli on, si tawi min heɓa nokku goo, ko ɗon ka tande ɗo mi walno, ɓa juuɗe ko soketende. Allah waɗi. Min yehi, o naɓi men ka galle makko, tawi ko ka wiyete, ko e quartier no wiye Nasrawo. Nasrawo ko ɗon woni Masqat Ras Amadou Ayjo. Ndi ko Amadou mo Ayi Jiwo. Amadou Ayjo, lanɗo Cameroun on non. Feƴƴi ɗo si Paul Biya ari. Amadou mo Ayi Jiwo, ɓen Amadou Ayjo. Ka, ko e balliye, takko Garwa ɗon, ka o koɗo ɗum ca'um makko ɗon, tawi ko ɗon on yahata. Jooni noon, ko moto o jogii. O ƴetti men, menen ɗiɗo, min yahi haa e rond-point no ton, ton fayde yalti ka saare, puisque ɗon koye balliye. O inni ɗo noon polisaaɓe no ɗo, ɓe jaɓata tato moota, tato hoore moota, tato wonata hoore moto. Heddi jooni, o min anndaa o. Ko honɗum o faandi, ko moƴƴi ka, ko boni? Wallahu aalam. O inni jooni ko yo cippin goɗɗo, o ƴetta on, oya, o naɓa haa o lumbinoya, o accoya on ton ton, o tournoya, o ara, o ƴetta oya kadi, o naɓa, o feƴƴa police ɓe on tumaati. Inni honno min watta? Min jooni, min ni min accu mi ƴetta, min risque ɓurɗo mawnude on. Min ni Cheikh Ibrahima, an won ɗo, habboɗa min, min mi yaha. Si Allah waɗi en yiitidoyi, alhamdulillah, so en yiitidoyaali hara en yarlondiri. Mi ƴawi. Ɓaawo makko, min yahi haa min muutoyi, o inni tello ɗo, mi cippi. O tourni, o yahi. Mi yoyi kanko Cheikh Ibrahima ɓe ara. Min ni jaka, ma zilna ala khayri. Almuhim, ko moƴƴere tawi ko neɗɗo moƴƴo. Idan ɗo, ko goonga makko ɗo, yimɓe koɗo hoɓɓe ɓe si heɓaali ka wona, nuna ka baadiya tun de, hay si ko ka mudul. Kanko ko no wi ɗo ka fulawaaji. O wi sabu ka ca'e, ko heewi kon hara hôtel ji no woodi. Haray kadi cuuɗi no woodi, yimɓe no woodi. Ko heewi kon haray ka weere no woodi. Kono wonde ka fulawaaji, ara tawa ko ani ko juulde nden e cuuɗi wa jeego, jeɗɗi woni ɗon. Ɗin cuuɗi fof mo ɓe no wondi e ɓeynguure ji mum nder ton. No metti heɓde ka hoɓɓe wona. Ten si hoɓɓe no ɗuuɗi. Ko ɗum waɗi, sabu on darura ɗon, o waɗi qaydu ɗo wonde haray ko juulirɗe ɗen wonɗe ka fulawaaji. Ɓay kanko emo jogii ka mabda makko wonde ka juulirde wonaa ka waale, na hôtel. Hein? Wa ala kullin no dagi waalugol ka juulirɗe wonde e hiwugol teddungal juulirde nden e mirin juulirde nden e senagol juulirde nden. O wi, "Wala yanbaghi, haana, an yaqra'a fil hammami illa al ayati al yasirati wala yukthir." Haana ka neɗɗo jannga ka hurgooji, si wonaa hara ko aayeeje seeɗa moolorɗe, hara o ɗuɗɗinaali janngol aayeeje toon ka nder hurgo. Kono no wi'e bismillahi ka hurgo. O wi, "Wa yaqra'u rakibu wal muttaji'u wal mashi min qaryatin ila qarya." No sella janngugol Alqur'an waɗɗiiɗo. Haray mo ƴawi ka hoore moto makko, mo jannga Alqur'an. Maa ka hoore oto, maa ka avion, maa ka teren, maa ka puccu, maa ka mbabba, maa ka welo, maa ka ngelooba, fuu no sella. Hara on tigi no waɗɗii, no jannga ɗon Alqur'aana. Wal muttaji'u, ko ɗon waaliɗo kadi, woni mo ajjiti, woni mo mbelndi, woni mo no gerdi o, no sella, ka o jannga ɗon Alqur'aana. Wal mashi min qaryatin ila qarya, ko noon kadi wonɗo yaade, iwa e koɗo lun, yaha e koɗo lun, no sella ka o jannga. O wi, "Wa yukrahu dhalika lil mashi ila suuqi." Wono aña janngol Alqur'aana fokkutuɗo ka marché. Ani marché on no ari e hadisaaji on, marché on ko nokku seytaane. Seytaaneeji ɗin kadi ko ɗon, kanji kadi ɗon. Ɗi yahay ka marché goy. Ko ɗon ɗi cuɗanta onon ɗo riba on ɗum na problème, wakkile. Cuɗanani, he, fusumo hoore nden. Ɗo, sa ɗum anndi ko o annda ɗum, he, ɗum anno. Ƴettu occasion o. Kono, ella alaa yahowo ka marché men no waawi janngude Qur'an. Wa qad qila inna dhalika lil mutaallimi wasi'un. Wo wi'aama wonde janngol Alqur'an no yaade ka marché, wonande wonɗo e anndinaade, taalibaajo janngoowo, ɗon no yañña, no newna. Amma nawdoowo ni tun, kanko o wi no aña, kono no dagi. Wa man qara'a al-Qur'ana fi sab'in, fa dhalika hasanu. Mo janngi Alqur'an on timmini e nder balɗe jeɗɗi, wara ɗum no moƴƴi. Wattafahumu Etagol faama ko Alqur'aana on firi kon, ko woni e waajaade kon, ma'a qillatil qira'ati, wondude e fanɗugol ko janngi kon, afdal ɓuri, edi janngugol buy, kono ara wattana ila ko wona janngete ko mar, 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 mar. Ko ɗum ko faala wiɗɗo e nder yontere nde, si a timmini Alqur'aan nder yontere, ɗon haray ko jannde wondude e faamu, wondude e taskagol, wondude e waajitagol. Taɓanno ɗo ko annduɗo ko Qur'aana firata koy. Na hunji ɓe tawa ko ƴiyal ngal tun annda hay fus. No yimɓe hunjagol Qur'aana ngol no himmi haa, kono ettoɗen kadi faamen ko Alqur'aana woni e wowlude kon, faamen kadi janngen fannuuji goɗɗi go, janngen fiqhu, janngen hadis e tawhid e ko nandirta e muɗum. O wi, "Wa ruwiya anna annabiya sallallahu alaihi wasallam lam yaqra, anna annabiya alayhi salam lam yaqra'hu fi aqalla min thalathin." Fillama wo, Nelaaɗo janngaali Alqur'aana timmini ko ɓuri, ko jaasi nder balɗe tati. No wi'a, o anndi, no ari hadis wonde mo janngi Qur'aana timmini nde harana nder balɗe tati, o yaray o faamaali. Yani haray waɗa ar qira'a tadabbur. Kono, yani ko haani kon janngugol hara on tigi jonni tawi karfeeje ɗen haqqeeji majje on. Wa yustahabbu lil musafiri an yaqula inda rukubihi, no yiɗana seteejo nde o wi'ata saanga o waɗɗi mbaɗɗateeri makko ndin, o inna, "Bismillah, Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl." O inna, "Bismillah," tawa. O wi'a, "Allahumma Allah, anta sahibu, ko an woni wondiɗɗo on, fi safari, ka seteyaagal. Wal khalifatu, ko an woni lontiiɗo on kadi, fil ahli, ka ɓeynguure. Allahumma Allah, inni, no min, a'udhu bika, miɗo mooli ma, min wa'tha'i safar, e tampereeji seteyaagal." Wa'tha, wa'th, ko lorra, ko tampere, ko sonja. Wa ka'abatil munqalabi, e sunu waylitagol. Ka'aba ko sunu, ko metteɗe, ko ŋirɓinande. Ani ko mo yahi, o heɓoyaali ka o ɗaɓɓi kon. So ari, a fonda e makko tun, tawa emo jogii ka'aba. Al munqalabi ko artirgal, yani yahugol ronka heɓude ko arto, ko ɗaɓɓoyi kon arta, tawa no ñirɓini. Wa su'il manzari, miɗo mooli ma kadi bonde ndaarande, tawa mi yiiɗo lan wo, ino, "Ay kaari, ono hori, e. O yeeso makko niɓɓite, est-ce que o ari, ono selli?" Fil ahli, ka ɓeynguure, wal maali, e ka jawdi. Miɗo mooli ma kadi ndaarande bonde ka ɓeynguure, e ndaarande bonde ka jawdi, jawdi ndin bona, tawa ndaarɗo ina, "Subhanallah." Wa yaqulu rakibu idha stawa ala dabbati, no wi'a waɗɗiiɗo on, si o fotodiri ka daabe makko, o ƴawi o jooɗike ka hoore puccu ma ngelooba ma mbabba, ma mbam puccu, ma ka motooru, ma velooru, ma otowal, ma avion, ma teren, o inna, "Subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." Nafsu aya. "Hatta idha stawaytum alayhi wa taqulu." "Subhana alladhi sakhkhara lana hadha." No yiɗa yonte wi ɗum ɗo, o inna, "Senaye woodani o ɗo eltanɗo men ɗum. Menen e ɗum kadi men humondira, men haɓɓondira." On tigi cippoto acca ɗon otowal ngal, ma acca motor ndon ɗon, ma acca ɗon ngelooba ma. "Wa inna", no menen, "ila rabbina", faade jeeɗo men, "lamunqalibuna", ko ɗon men waylito, ko men hoota ɓe ton. "Wa tukrahu tijaratu ila ardil aduwi wa baladi Sudan." Allahu akbar. O wi, "Wa tukrahu", no aña, "at-tijaratu", njulagol, naɓa njulayaga, "ila ardil aduwi", ka leydi gaño on, leydi keeferɓe. Yani ardul aduw ko leydi heeferɓe. Wo yahugol ton, naɓa ton marchandise, ma yaha somoyagol ton marchandise, no aña. Fii honɗum? Sabu piiji ɗiɗi. Hulangol wonki on tigi kin, e hulangol jawdi makko ndin, e hulangol finde makko, diina makko ndin. Taw o yahu ton, o yi'oya piiji goo, o inna, "Ay, ndaara ɓe no wuuri de. No, ga no wuro koy." O yaha haa o murta. Ma o yaha tawa ko ayɓe julɓe, ɓe yi'a mbaadi julɗo makko tun, ɓe nanga mo ɓe wara. Ma ɓe nanga mo ɓe soka. Ko sabu ɗum o wiiri ɗum ɗo. Kono si tawi ɗum no hoola, wano anndi ɗen non jooni hannde, e leɗɗe fof ka faalɗa o, a yahay, si tawi jogi visa, a jogi kaydiiji ma no timmi, problème ala, a yahay njula ɗum ɗon, ɗum ɗon. Al hukmu yaduru ma illati wujudan wa adaman. Ñaawoore yaaday e ella mum on, ka woodegol e ka waasegol. O wi wo baladi Sudan, e ka leydi ɓaleɓe Sudan, si innanooma as-Sudan, fewndo ɓe, wona Sudan wonɗo fewndo ɗo on Khartoum tun. Ko ngol baalol ɗon ƴetti ton Éthiopie, ara Soudan, ara Tchad, ara Niger, Cameroun, ara Gabon, e Guinée Équatoriale, ara ha hewta Nigeria, hewta Togo, Benin, Ghana, e honno wiyete Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Mali, ha hewtoya Sénégal ɗo. Ɗum ɗo ko, ɗum ɗo fof no biladu Soudan. Ma ɓen hizamu Soudan, ani centirwol Soudan ngol, ma leydi Soudan, ko ɗum ɗo wiyeteno Soudan. Joni noon, ani a Soudan ko ɓaleeɓe, wano Albidan, Albidan raneeɓe, a Soudan ɓaleeɓe, ko jam'u Aswad. Aswad no waɗe jam'u e Assuudu. Haula'i Suud no waɗe jam'u Assuudan. Yani yahugol e ɗe leyɗe hari hoolaare alaa e muɗum koy. Hari yeeyooɓe yimɓe no toon, ñaamooɓe yimɓe no toon. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-safar qit'atun min al-adhab." Wo setoyaagal ko taƴe cinde lette. Setoyaagal ko taƴe cinde lette, ko ɗum o wi'i, si on tigi hunti haaju makko, yo dogu o hoota. Kono o faandi ɗo, ko kala ka leydi tawa danger no e mum, no aña neɗɗo riskugol yaha toon. Ka ɓuttu noon woni, ɗum woni ko leydi ɓaleeɓe, woni ko leydi daneeɓe, ko leydi juulɓe, ko leydi heeferɓe, hay noon, ella alaa ka on tigi yaha. Qul siru fil ard. Yahe ka leydi. Wala yanbaghi, haana, an tusafira al mar'atu, nde sonnaajo on yahata, ma'a ghayri dhi mahramin minha, wondude e ɓe wonaa dhu mahram makko, yaadu tun e worɓe. Safara yawmin wa laylatin, tawa ko yaadu ka yaarete ñalorma e jemma, ka yaarete 24 heures, seppugol. Fa akthar ma, hara no ɓuri ɗum. Sellata ka o sonnaajo on yaada e worɓe, hara dhu mahram makko alaa e maɓɓe, tawa yaarete jemma e ñalorma. O wi, "Illa fi hajjil faridati," si wona hara ko hajju farilla ngu. Khasatan, ɗum ɗon tun, fi qawli Malik, e konngol Imam Malik. Tawa fi rufqatin, ko wondude e seteeɓe, ma'munatin, hoolaaɓe. Tawa na yette soɓe de, ko yimɓe kelɗuɓe, hoolaaɓe. Ɗum haray no dagi. Wa in lam yakun ma'aha dhu mahramin fa dhalika laha. Ɗum hay si tawi o wonda e dhu mahram, haray ɗum no woodani mo ka o yaha ndu yaadu ɗo hajju farilla. O hajjaali hajjul islam. O heɓaali dhu mahram ko yaada. Wona moodi makko. Kono o heɓi mokobaaɓe, hoolaaɓe, ɓe tawata ɗo. Allah nandu tana. Goɗɗum watta ɓee ɗo, watta mo hakkunde ɓee ɗo. Ɓe hiway mo, haray en ɗo, Imam Malik, yani jumhur en no yaari wonde haray hajju no waɗɗi mo, yo yahu hajja. Ɗum Imam Malik konngol makko no, Abu Hanifa, Imam Shafi'i. Amma Imam Ahmadu, madhab makko on kanko, ko wonde dagaaki, hay ɗon dagaaki ka debbo on yaha. Madame o heɓaali dhu mahram, hajju waɗɗaaki mo. Kamɓe no jeyaa e shartiiji, yo hajju waɗɗo sonnaajo, yo taw hara mo wonde dhu mahram ma moodi makko. Kono, jooni fayda fatwa maɓɓe on ka madhabu tawtiiɗi madhabuji luttuɗi ɗo. Tawde jooni, alhamdulillahi, jooni hoolaare no woodi Makka ton e Madina e ka hajjete ton, alhamdulillahi, ko goɗɗo watta ton sonnaajo, violata sonnaajo ɗon. Ya, laawi yaarude ɗin kadi, alhamdulillahi, ko avion, ko ma ko bateau, ma ko train, ma ko otooje, kono fof haray no sécurisa. Haray, yani, danger sonnaajo on violegol, teddungal makko ngal bonne e laawol ngol no fanɗi ha. Ko ɗum waɗi jooni haray ɓe aslam ɓe newnay sonnaajo mo alda e dhu mahram yo yahu Makka. Hari lawno ɓe jaɓatano goy. Si a yahay si ko umra, si ko hajju, be ɗo winde himo wonde dhu mahram makko kaarijo. Ɗum winde ka passeport oya, winde ka passeport mo kanko debbo on. Ɓeno feno ko ɓe to fare ko non goy. A wawata, debbo yahata muk si wona winde wonde oɗo ko dhu mahram. Feno non, wala inna ko dhu mahram, ara na dhu mahram few, fi ɗum no debbo yara. Kono joni ɓe newni, joni sonnaajo no wawi yaade. Si mo wondi tun e worɓe, ɓe tawata ɓeɗo no anda ɓeɗo ɓe hiway mo, goɗɗo wattamo ko boni, haray hino newna. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o faami en diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgo jaɓanen ko gol ɗen kon. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Taban ɗo ko wi'a ko yaadu hajju. Amma yawgol Chine, ma yawgol Dubai, ma Hong Kong, ma Henken, ma ɗo, wallahul musta'an. Ko problème. En juutini kono ko mi faala ko en gayno ɗo heña. Ndaaren, ƴetten dambugal, dambugal ɗo mi sikki haray ko dambuɗe ɗiɗi lutti ɗo. Ko darsuji ɗiɗi luttani en ɗo, inchallah. Haray en wari deftere nde ma deftere nde wari en. Ko ɗum ɗon lutti ɗo ko darsuji ɗiɗi. Jazakumullahu kulla khairin. Awa, e mawɓe ko saaki ɗo kono. Ɗo mo téléphone ɗi ɗo.